ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to fuladu weli ngara kon waktu yoni ha to ɓundu kame lowre eko taari ɗum kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi ndi sénégal caggal wullitande hoorejo leydi faade eɓen jeeɗiɗo nunɗuɓe tambiɓe nden kay kisal dosde leydi sénégal taw koye ɗaɓɓande woote wonande hoorejo sursadeji leydi sénégal ɗum firtama ha memi leydi to leydi Mauritanie sarɗiyankoɓe ɗiɗo rewɓe nangganoɓe dumba duuɓi nayyi watta duuɓi ɗiɗi taw laamu ngu joofi e piɗeli ko yewtere nde mbanno e layti rendo gam ñingde laamu ngu hanki o hoorejo leydi Mauritanie yaafima mabɓe jalti kaso to leydi Mali convoi wonande armée leydi Mali ƴiwnoɓe tokka militaire mo gawo ene payi to Anifisa jettima kono jettiɗi koye caɗele mawɗe no fewi ko fati noon e mouvement rebelle mo Al-Jawada yatiri ha caggal to leydi Guinée Conakry ken tolno e élevaɓe jeeɗiɗo hen tata ko rewɓe ñawaɓe toon to Kindia ñalawma hanki o ko fati Guyka Bakka Loriya goto e mabɓe kalama lelo lewru e nder kaso kabruji men mano men ha to Côte d'Ivoire RD Congo Cameroun ha to Afrique du Sud joolam jaɓeri ma en jaa ha toon to Iran kame États-Unis de Amérique ha to Corée du Sud musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui cardiaque neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yoga e muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yoga e ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitimen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to Corée du Nord ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto Koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbas mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fettata aadi mo addire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓaala wala danwal kala gandu bidde laaɓaɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra rewɓe wonduɓe kista fibrome ndogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe ustoraɓe dawago e rewɓe sattoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawrana worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala
e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogii leɗɗe wiyete ko muuɗa hirnda ƴetta ɗum joni moosa nofuru ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Djiby Sy ene jogii pegge e usula ɓeydooje arsigaji pirtoji dabruji ceerno Djiby Sy ne wiya denndaangal kiline mum to mbawɗa wonde kala so tawi on paamodiri leɗɗe ma e safroyima jettuma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogii leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ene safra fodde 17 rafi fannu goɗɗo ko fodde 19 fannu tataɓo ne safra fodde 100 rafi ceerno Djiby Sy ene andina denndaangal kiliyeɓe mum ewɗo saaha joni mo tawe to Wourossogui so tawi a ari ha Wourossogui yaltirde Wourossogui lawol faade Nabbaji dernier station so tawi a limima banggue ma ñaamo ma tigui galle ceerno Djiby Sy walla so tawi a ari ha ɗon to station so tawi a noddimo ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy noon numéro makko leydi Sénégal tawi ko numéro appel mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo listikar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy wonande yiɗi ɓannede listikara ko 2000 francs CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money numéro makko Wave e numéro Orange Money 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni e base makko ne golloto Nouakchott en tawi ɗon meñi ko wiye ceerno Alassane Sy sa jokkodire ceerno Djiby Sy tawi ko leydi Mauritanie gonɗa to Nouakchott ma o jokkodire ceerno Alassane Sy ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawnde sappo morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba musidɗo moɗon Alhassane Oumar Mbodj mo keɗoɗon jaydi mon Weltare TV kami musidɗo mon Sar Abdoullahi Sarr musidɗo mon Ali Abouba denndangal jaydi Weltare TV kala en nelda duwaw denndangal abayinaɓe kala en nelda duwaw wonande Djiby Bocara Diouf noon ne renda sunare nde e denndangal bandiraɓe julɓe kala e denndangal abayinaɓe kame halayɓe ɗum noon ko jaltugol aduna mawni ko gorko biyetenoɗo Samba Siley Diouf o yelti aduna noon ko ñalawma alhamisa hanki o jeenaya lewru juillet 2026 ndundu gonɗen tonto o yalti tonto Abaya ko hande noon aljuma o mofta sanga 10 heures ɗon ɗo cuuɗi meɗen Abaya jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe neldamo duwaw nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nanamo aljanna kanko e denndangal mayɓe julɓe kala yettinde en ɓattaki o ko Alhassane Oumar Mbodj gartaten koye sukundam noon wonande ko produit moƴƴo no feewi kono kadi ko produit keptinaɗo no feewi ko produit mo ganduɗa yaruɓe fannu cukuli yaruɓe fannu guri kay ne keptini wonande ne sellina nguru tene kadi ne junna sukundu ene ɓawlina sukundu kono kadi ene yonna sukundu no feewi kala ko soyde sukundu ƴaggue sukundam ne itta kala ha laaɓa ha wiya ceer sa yiiɗi hebden ko laaɓi noon ngam wonande kutoroɗa produit sukundam jokkodirta koye 00 221 77 285 89 10 mbiɗen mbatta ko 77 285 89 10 mbawa jokkodirde e sukundam a wonta jokku sukundu e sukundu maɗa ma wattu hutorade sukundu ma taw kadi ko sukundu jundu yondu ngarɗudu an hoorema ma yeeb hoorema taw kadi koye o produit mo ganduɗa ala effet ala haydara to banggue nguru ni sukundu garaten koye kumpittal men ɗemgal pulara wonande caggal nogase jeenaya nduɗo hen lewru ma nduɗo hen do woni mois de juin eɗen gandi ñande hen toon to susadeji leydi Sénégal fitinaji mawɗi teskama toon ɗum wonande ko sarɗiyankoɓe Pastef gadduno kuule mumen yidde kay wodde waylude ken tolno capantati eko fawi dosɗe gendi leydi Sénégal gadda hen dosɗe kese ɗum noon caggal kay pooɗe duure
oɗo henna ñalawma e o himme e ngol keñugol kala muɗuma nde ɓe gayni noon ɓe totti ɗum mawɗo leydi ndi on nelino jagorɗo ñawoje leydi Sénégal on hollitino kañum yaadani e wote dibiteji fiɓi kay ko hollude ɓesguji leydi ndi mbiye hen eyi walla ala caggal mum noon mawɗo leydi ndi ƴettino pellital wullitoyade toon to ɓe jeeɗiɗo nunɗoɓe tambiɓe nden kay kisal dosɗe gendi leydi Sénégal ɓen noon ne joguino balɗe 6 kay hinje nde ɗaɓɓade yurnitade ko hanki kay ɓe jaltini kamɓene konnguli mabɓe ɓe kolliti wonande ko woota toon to susarɗeji leydi Sénégal Ousmane Sonko e yaadi mo gaddi ko ɓe jaɓani yaadani sariya leydi ndi ɓe pirti ha mimi leydi kanko gardiɗo susarɗeji leydi Sénégal Ousmane Sonko joom nden wonande dosɗe kay jinnoɗo waylude o holliti omo yaadi e sariya wonande mo leydi Sénégal ndi a ñaawi kanko Ousmane Sonko no mo tijja ñande alende hakkunde makko e jayde Al Jazeera ɗo jogori wadde yewtere makko sanga jamma ko waɗa ɗum ko noon takko wallu e gardugol Aissata Tall Sall e on groupe parlementaire wo hollitino on mbiyama cahen tan mbiɗon muɗen wattidi kay ko ƴaggude no feewi kewidi noon firtani dañde gonga hunde ne famda taw ɓuuri hewde pinala e gandal e humpito ko heewi ko konnguɗi Aissata Tall Sall yogay lundo ngo noon holliti en weltare mum mawde no feewi wonande kay ko aɓe jeeɗiɗo tambiɓe nden ka e kisal dosde leydi Sénégal teskama noon Pastef guila ɓe gaari toon susarɗeji leydi Sénégal ɓe mbaɗi ɗaɓɓale kewɗe kay yidde waylude gueɗe kewɗe kono kala nde ari ha ɗon ɗo cour constitutionnel koko riwta gam hollirde ɗe gueɗe kala jaadani e sariya leydi ndi Sénégal ɓamtare Sénégal hitande ujunnaje 50 ko yiyande mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye o dañi joɗodade hanki o e gardiɗo banque arabe de développement on noon woni docteur Fahad Al Dassar ɓe mbawi joɗodade gam yewtidde ɓamtude yoga calɗi faggudu leydi ndi Sénégal e ɓamtude vision 2050 gam Sénégal ɓamtare oɗon fannu ñalawma hande o pelle syndicat ji to banggue golle gendidi leydi Sénégal natani hofgo ɗum ko caggal nde ɓe eri calɗi golle ɗi kala nde moni kala mofata juuɗe muɗum gam huccodirde nguɗo hen laamu ngo ganduɗa ittata e ɓuɓri wattata e nangue ittata e nangue waɗa e ɓuɓri haydara hen tan ko haalda kala so gasi tan maayi melew haalaka mo wonta ummo hen haydara hayso tawi woni hanki o jagorɗo jante Mamadou Lamine hollitino kaldigal yidde mum ko jokka ɓe mbasa yaade hofgo haadi o saaha kono o holliti kala kofɗo juuɗe mum kam laamu ngu ene ndaara ɗum kala ko heeɓi ɗum hen kañum hen toon ko wona ɗum ko noon wonde modi guiro gardiɗo gotago taw kadi ko pelle syndicat ji holliti kikiɗe hande o ma wat haalande muɗuma duttoɗen ko toon to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal ɓe sarɗiyankoɓe wonnoɓe e foftade men guila 30 lewru juin ɓe noddama oɗo ñalawma hande 15 heures ɗo ɗo kalaten aɓe tawe bureau wonande ɓen sarɗiyankoɓe gam kanko Ousmane Sonko o artanaɓe e toɓɓe kaɗaɗe ko fati e banggue ɓe reenoɓe nden ka e kisala dosɗe guenidi leydi Sénégal garten koye pelle syndicat ji taw kadi ko safroɓe e fannuji ceertuɗi wonen ko dentiste en ɓe ko oppiroɓe ɓe ko yeeɓe pharmacie ji kala mumen hande o kolliti ko hofgo juuɗe gam wullitade ɗaɓɓade nde mbaɗe laamu ngu ha hande ala kala ko gasi hen haydara basalle sukara pomme de terre maaro ɗi calɗi kala goni koye caɗele mawɗe e nder gendidi leydi Sénégal remama dañama nana mofte ronkama yeyede ɓe kolliti noon ko jagoɗo jeeygu waɗani golle muɗum laamu leydi ndi noon ƴetti pellital yewde addude sukara e gueɗe basalle nonne kadi pomme de terre maaro caggal leydi ha timma lewru beele kadi ɓe commerçaɓe yeeyoɓe ɓe ganduɗa moftirɗe mumen nana keewi teb beele mbawa kañumen yeeyde kono ɓe kolliti hen noon mette mabɓe mawɗe no fewi ɗo ha jeeɗiɗi lewru août koko yowa kala gaddoygol ɗin sifaji guura caggal leydi Sénégal gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall nana jokki jilluji mum taw koye campagne ƴamdemo jappere gotago windere nde ɗum ko tolloni ñalawma hanki onon o tawama toon to Bahrayni hakkude makko e jagorɗo affaire étrangère mo leydi Bahrayni woni Abdallah
biteɗo Ben Rush hiɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴi no fewi ñalawma hannde on o tawama toon to Pakistan Islamabad hakkude makko e jagorɗo affaire étrangère mo leydi Pakistan ɗum noon o woni koye ƴamde beele dañde wotoɓe toon to fedde gotago windere nde jaheten ko toon to plage mo Jammulaye ne tawi nder Dakar hanki o plage o wukkiti saggataɓe ɗiɗo taw kadi ganduɗa ko mayiɓe ɓe noon poti olade ko gila hecci hanki caggal nde ɓe jiita pompier gendarmerie kala gari toon kamɓe ɓe keptinanoka ɓalli mabɓe nawama to morgue ngam oɗo sa ande inde mabɓe kala cuwa taw hen saktede dow oɗon fannu tokkedugo serani e kala saaha accident ji musɗi goni ko mbaɗata toon e kala saaha toon to tobron koto ɗum ko hanki o ko ɓulli mabbi toon yiltoɓe kanŋe suuɗayru goto wasi fittanu mum tata noon mbawi gañare siftinde moon ñande jeegoma ɗuɗo henna lewru toonne kadi e nder diwan mo Saraya ko ɓulli kanŋe mabbi toon ha ganduɗa ken tolno yimɓe nayo jeeyaɓe to Burkina Faso ko ɓen mbasi hen pittali men ñalawma hanki onon gendarme ɓe makko ko ɓen mbawi arde toon ngam wadde constat ko fati banggue wonande ɗi ɓulli kanŋe gaseteɗe suuɗayru mabboji e kala saaha garten koye mayde Abdoulaye Ba étudiant gonnoɗo toon to université Cheikh Anta Diop ɗum wonno ko gila tan lewru février 2026 tato liggotoɓe kude toon to université Cheikh Anta Diop kañumen nanga mbaɗa e contrôle judiciaire goni koye ndenka ñawore ko wona ɗum ko noon syndicat ji heedanɓe liggotoɓe to kude koliri ɗum ko kawis mawɗo no fewi ɓeɗo henna meeɗa jabde polisaɓe naata e nder université o eɗe gueɗe kala taw kadi ganduɗa jokkuɓe yamirore ne tawa ene goodi hay goto nanggaka ko ɓe nanggueteɓe jaltini hen konnguɗi mabɓe mawɗi no fewi tolluga service hygiène toppitiɓe laaɓala ɓe duppi ken tolno nogasi ɗiɗi piccal 5 tonnes taw ko produit ji ñameteɗi jaltinaɗi yoga e jeereji e nder on région ɗum noon ko wonande haɓade kala ko fete yeyde ko happumum gasi wi capitaine Mbayya wonande kay oɗo sa ko faabade yimɓeɓe kañum woni ko duppa toon taw happuji men kala koko gasi ha laaɓi haaɓi ceera duttoɗen ko toon to Kanela eɗen gandi wonande ñande ɗiɗi nduɗo henna lewru ko cukalel dewel ngel duuɓi ɗiɗi taw kadi ko nototto ngela cukalel dewela ngela duuɓi ɗiɗi mo cukalel dewela ngela duuɓi ɗiɗi mo ganduɗa kañum woni ɗeɗɗo ngel waɗa viol ɗeɗɗa wara toon taw kadi ko wargo musgo hamnigo no fewi noon eɗen gandi guila nden ankeɗo wonno koye hen ko waɗa ɗum ko noon ɓen tatto nanga ɓe hen ɓe garti e mayde maggela gam hollirde noɓe mbardiguel e sifa kamniɗo musɗo mettuɗo no fewi ha wona seeɗa caggal kay ngel leeɗi e nder kuura nguleki ene heewi ngel ɗani ndegel fini ƴeewoyde ñamde kono ɓe ƴetti ngel nawi ngel caggal galle kutori ngel e dow sifa mbadi ndi yoɗani ha woɗɓe kay gaari tawi ngel ɗona engel wasi fittandu maggela sariya noon ma wat gollala muɗum e oɗon fannu garaten koye joué olympique 2026 eɗen gandi ko Sénégal yuɓɓinta ngel ɗo kawguel windere to banggue pijirloji ceertuɗi ɗirnel ene hen ɗarnel ne hen wonande piije goɗɗe kala ene hen munnele mutel ɗe gueɗe kala ene hen taw ko pijirloji windere kala ɗen gandi ko Sénégal yuɓɓinta ɗum hitande hikka nde toppittoɗo ɗen golle o noon woni Ibrahima Wadde o holliti ɓe keeɓi fandare mabɓe oɗo saaha golle ɗe ɓoosi teni kala ɓe keeɓi no fewi o holliti noon ɗo henna ha 13 lewru novembre gueseɗe kala gueɗe ɗe kala ma gas ha laaɓa ha wiya ceera ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendidi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohammed wulde Cheikh Al Qazwani yaafima jamma hanki o ɓeɗo henna sarɗiyankoɓe ɗiɗo nangganoɓe dumba duuɓi 4 caggal mum heccitawel watta duuɓi 2 duuɓi 5 ɓe kaɗa wodde e wotanede kala muɗum ɗin fitinaji noon ɓerɗe ne kewno ko waɗa ɗum ko noon jamma hanki o hooreji leydi yaafima maɓe ko wiyete grand présidentiel
ɓe jalti kaso woni a gammo Assur Salama ene wonde Mariama Cheikh Samba Dieng ɗeɗo henno ɗiɗo ɓe ɗaccitama kamɓe ɗon ɓe nangguirano ko wadde ɓe jewte e nder laylayti rendo laamu ngu noon yiiri jewte ɗe koɓe ñingɓe ɗum no feewi ɗum addi ɗe caɗele ɗe ganduɗa taw kadi hay wutteji mabɓe teddugal ɓortonoka Biram Da Abeydi noon gardiɗo fedde nden ka pittali wonande ɓesguji darniɓe haqqe innamade holliti wonande ñiŋi no feewi ni nanggal ngala e ɗaccal ngal e gaɗa mum kala ala e gueɗe mum kala ala hen ko rewi Saria Haydara jagorɗo jangde leydi Mauritanie holliti fuɗɗima ñalawma hande o korisde ko fate kawguel baccalauréat bannogel guel ñannogas e jeenayyi lewru juin ha fema ɗiɗi lewru juillet ɗum noon ko hande fuɗɗi korisde ɗiɗon bakkuji kene fronde 64 pawɗe 550 candidat e nder 195 centre ene gasa noon ɓooyata wonande ndi jencuɗi kawguel ma yaltu ha laaɓa délégation Sénégal daraniɓe haqqe innamade jaɓɓama to Mauritanie hakkude men e délégation daraniɓe haqqe innamade o commission mo ganduɗa ko droit de l'homme darani kamɓe noon ɓe juɓɓini jonde hanke hande kala nde jonde noon ko joɗorade yewtidde ko fate banggue haɓade ɗanle e ɓen ɗanninoɓe yimɓe taw koye yeeyde ɗumen ɗi sifa mbadi ndi fewani hakkude Mauritanie e Sénégal ɓe jañima noon eɗen toɓɓe no feewi to banggue sampe cellal ɓalli leydi Mauritanie eɗen gandi hanki ko Tidiane Thiam jagorɗo cellal ɓalli wonno e yeeso ɓe sarɗi yankoɓe ko ɗum ko médecin Mauritanie biyeteɗo Mohameda Amana a tule wo holliti e nder lewru mani ɗo henno dutana ke wona 180 keso tawaɗo ene jogui rafi cancer woni ko yiita ɓe erima noon wona ɗoɗo sa cancer ne ɓosa kewgol mum e nder leydi ndi ɓe ndentina yimɓeɓe no fewi ko fate ɗin fannuji kala mumen FAO holliri wonande ɓe remoɓe leydi Mauritanie ndentoto no fewi wonde tenke biteɗe baɓɓati ɗe ma guiw banggue leydi Maroc woni hen paaya banggue Algérie woni hen paaya banggue leydi Mauritanie ko rentinde ɓen remoɓe nde kaptoto ƴetta peeje haɓade ɗe baɓɓatti kay gondi e lawol o liti noon wonde FAO ko catal e nder Nations Unies toppitigal kala ko fati e gueɗe ndema eɗin fannuji kala mumen finoɓe to kiifa ha to sehli babi caɗele mumen kay ko coggu carburant e gasgol mum kala aɗa jogo automa taxi motoji donc dañde gasoil ni essence kono kadi coggu o ne ɓeydi no fewi ɓe kolliti laamu ngu kay oɗo sah so tawi yiiɗi hokkude ɓe kala kene wela pittal mabɓe nde ustata coggu carburant kono kadi carburant ɓeydo hewde no fewi e nde ɗi nokkuji ɗi ganduɗa e kala saaha aɓe tina ŋakkugol muɗuma jeheten ko ton to Guidimaha taw yen toon Zakaria Samba Dia yewtere walimo Guidimaha yewti ko fate ɓamtare diwan ko narte caɗele ndiyam eɗin fannuji kala Zakaria Samba Dia min calminima. jam Allah ñalle on bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe a yawo weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinima kubbatal men ɗo ennam e nder diwan meɗen Guidimakka o waali mo diwan Guidimakka ono Dahman wol Boyri ko wawi wadde e yewtere Fattam Lamir taw kadi ko e nder radio ngo selbaɓe ɗum ko wawde tigui rigui yewtande rendo ngo ko fate banggue wonande programme uji ɗi laamu ngu o hepti wadde e ɗiɗo dumunnaji jewtuɗi o yewti hen e gueɗe kewɗe taw kadi jeydiyankeɓe mbawi namdademo gueɗe kewɗe ko fate banggue e caɗele lawol imorade e silbabi fade toon to hawbu noon kadi imorade silbabi fade toon to woni kanko wali o jabtima hen e ngol ɗo lawol o holiti wonande lawol ngol golle ɗe ene jokki yarude no hannirta ni ɗo e mbayirɗe hitande walla darorɗe hitande e 2027 ma lawol ngol golle mum mbawa gasde no hannirta ni wona ɗum ko ɓe garti hen e jewte kewɗe ko fate banggue caɗele kubbam caɗele e ndiyam nonne kadi ko fate e banggue e bo wallaɗe diwoje ha e gueɗeji goɗɗi kanko wali o wawi tigui rigui artude hen e toɓɓe ɓurɗe tigui rigui tengtuɗe wonande ɗe laamu ngu wone wadde noonne kadi e darde makko kankone e wawde tigui rigui wallidde diwan Guiɗi makko ko fati e banggue wonande caɗele ɗe wuuri ɗe beele tigui rigui ene wawa ɓosde ɗon ko wona ɗum ko walimo diwan Guiɗi makko ene yewta to radio Selbaɓe kono kadi ɓesguuli ɗi ene oga banggue gam tigui e jokkude wullude ko fati e banggue wonande e caɗele ɗon ko tawteka ɗo e nder e Selbaɓe lamorgo diwan e Guiɗi makko tawi kadi eɗen coyno ko wadde banggue wonande satarnaji ene jirlo ɗiɗo dumunnaji ko fati e banggue leeɗe ɗe gam tigui wawde
wawde wallidde ɓesgol ɗi e hokkude ɗumen ko fati e banggue e ndiyam tengti noon e galle e conseil e régional ma en ketto hen sohna a fati e Camara kañum e Aminata Sow ɗum ko caggal nde galle conseil régional wawi wallude e ndiyam taw kadi ko banggue setarnaji to legal collège ɗum heddi an ɗo ndur lewru haran ɗo ko dañi ko ha maayo min keɓani ndiyam ngal ɗo leegal no soɗaɗani goto wiɗa anani ngal ɗo leegal fof heɓani ndiyam min jooɗo balɗe sappo e jeeyi min keɓani hay beni war goto joni noon min jetti Allah min jetti on min jetti oɗo mawɗo o mi annama wiide noon min jetti Allah kadi min belti ko waɗi ɗo ko darani wona yimi min belti min jetti Allah min jetti kadi ɓeydanede ɗon téléphone min jiiɗi ɓeydanede ndiyam anani min ko gis caɗele ndiyam ha wayi leydi ngal ɗo leegal fof kono ngal tinnani ɗon wona ngal tinnani on anani nde goto yo jaara emin jetti conseil régional gadanali ndiyam o kala nirɗini ko ndiyam bande nogas ndiyam kuppiɗam bien sûr conseil régional addañi fetare so wona ngal leegal tan wona ngal ɗo leegal kono ɓuuri tabdude ko leegal collége mine ɓaaɗo yonji timuɗo ay sukaɓe ay ɓe sukaɓe ndiyam min ɗan taw jam min ɗan taw ñalom sehli baɓe fof ene tampi ko fate banggue caɗele ndiyam kono ɓuuri e tampude ko fate e banggue legal collège wi noon ko sohna Fati Camara kañum e Aminata Sow. Zakaria Samba Dia Bekera gam aya o weltare TV. Zakaria Samba Dia Bekera guiɗimaka teskama o sa ndiyam caɗele ene heewi no feewi e nder nokkuji kewɗi no feewi caɗele diƴƴe ne heewi ten Allah wi kala hunde taga koye ndiyam batten haqqillaji men e wadde boyli e nder galleji ɗi hay nokkuji ɗi kala so tawi force uji kam taaƴi tawa yimɓe ganata ɗumudi kumpital men e ɗemgal Pulara e nder gendindi leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali convoi armée leydi Mali e wallidde mum iwnoɓe tokka mumen gawo ma won 65 oto blende ɓe paano ko toon to Anifisa nottoyade fiyande wannode toon ñande aset jawtuɗo eno ha alet ha altina kala muɗum kono kadi otoji adi carsi ɓen koninkoɓe ha heewi ne wonde ñamde kaptorɗi kala hewɓe noon kollitino ɗin otoji donkino yettoyade kayliti kono armée leydi Mali yeddi ɗum ha mimi leydi holliti ngol lappol meeɗa wasde yaade hayso tawi woni angol heewi perguite no feewi kame bomboje e doronaji kala ɓe dartima nden fiyande ha tenti noon subaka hanki o ɓe keeɓi jangu toon to nokku ɓeɗeɗo tinna araban ɗon noon ɓe mbawi tigui derguide toon ko heewi kono kadi motoje kewɗe no feewi ha nokku ɓeɗeɗo tabarankoro ɗi nokkuji kala jeenayyi e ñande jeetati e ñande jeenayyi kala ɓe jetti noon ko hanki jamma toon to ɓe jetti ko hanki jamma toon to Anifisa ɓe kolliti noon ngol ɗo henna lappola ɓe derguiti hen ko heewi ko wona ɗum ko noon e otoji kewɗi ɓe duppi ɗumen taw koye pelɓodiral hakkude mabɓe e zenim kame walidi men woni ɓeɗe hen Al-Qaïda kamne wondi kadi e rebelle mo Al Jawada ko wona ɗum ko noon porte parole mo Al Jawada holliti ɓe jatiri caggal kamɓe noon ɓe jatirani caggal gam dogde fiyande hakkude mabɓe koninkoɓe armée leydi Mali ala ko anje yoɓade pittali jamburu en kono ɗo saaha mo gonɗen fiyande Anisifa oɗo saaha kala no wurno Anisifa mo hoore mum kala arti e juuɗe koninkoɓe leydi Mali keddoɗen koye nden fiyande chef d'état major général armée leydi Mali o holliti e nder ɗe piyande baɗɗe toon to diwana noko mbiyata Anififa ha fema toon to Tarabat ɗiɗo nokkuji kala kene wona piyande 13 fiyande woni koɓe mbaɗi hen ɓe derguiti kene tolnoye e joguitiɓe temedere taw ko nottirtoɓe jihadiste en kamɓe rebelle e wallidi mum kala ɓe derguiti hen kene fotonde pick-up goto ene wonde otoji duppama hen kame motoji kewɗi no feewi holliti ɗum ko chef d'état major général armée leydi Mali commissariat mo gundama ene tawi région de Tombouctou on noon ko joguitiɓe armée ji paanditino liiƴade on hawre noon armée leydi tini ɓe kolliti ɓe dartima nden fiyande ala kala filluɓe nden fiyande ko bonni ɗon haydara Bamako noon ko ene tolno e 910 camion woni ko yetti subaka hande 5 heures to Bamako ngam wallidde dépôt mawɗo ko fate carburant
tawne wondi e ndenka e kisal ko woni koɓe armée leydi Mali ko wona ɗum ko noon oɗo saaha ngol lappol gonɗogol e bolol 65 oto mbawi yettade toon to mbawi yettade taw kadi ko toon to ANICIF mo ganduɗa oɗo saaha koye ANICIF to ganduɗa koye fiyande Wulde Diaw wonnode toon ɗum di kumpital men nder leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry ɓe nangaɓe hewɓe élevaɓe ko fate guyka candidat baccalauréat fuɗɗi hen ñawede tan ko jeeɗiɗo ɓe noon koto tribunal mo kanka hen tata ko rewɓe maɓe lulo ken tonno e lewru e nder kaso laamu leydi Guinée hollitino kala hen jaggaɗo nanguira guyka koye kaso tene kadi ma dossier kewɗi tette hen ɗum noon ko yidde sembolinde ndenka ɓen toppitiɓe baccalauréat e nder leydi ndi kala mumena laamu leydi Guinée holliti ene jokki ha hande yiitude inde boje e ɓen heɓoɓe joɓɗele mumen e kala lewru taw garata golle postoji men maɓe gon 1,950 taw kadi ko neɗɗo gollotoɗo mo inde mum tan woni gollotoɗo arata golle lewru kala ene heɓa jebdi muma ɓen kala jiitama guittama postoji mumen laamu ngu holliti ene jokki ɗen gueɗe ha heɓa hen wonande wellidde ɗe inde ɓe ganduɗa woni hen ni ko mayɓe ko ɓooyi hande ene jooɓe woni hen ni keeɓi ala traite ko ɓooyi kono ene kolliri hande ene gara gollade tene keeɓa jebdi mumen kala Côte d'Ivoire caggal nde o yalti kaso woni Liddo Kwasi mo ganduɗa ko ɓattiɗo Laurent Gbagbo no fewi woni no jagorɗo e laamu Laurent Gbagbo jeeyaɗo e parti PPACI landa africaine ɓe erima noon wonde laamu ngu nde accitta yimɓe mabɓe dumbaɓe toon taw koye poste électoral wonande octobre 2025 ɗum noon kene fotta wonde 390 ñawaɓe 56 lewru e nder kaso nanguirnoɓe fisinaji ɓe erima nde joomen accitte ko ɓuri yawde e yaccade RDC Congo yogay landaji lundo hanki o ɓe kolliri mette mabɓe ɓe erima wonde hay loppet ɓe ngala e waylo dosde leydi ndi kene rokka lawol wonde Félix Sekedi hoorejo leydi ndi wonde ƴamtoyde dawal tataɓala e sumgoji lefullamu tijjadi ko ala ɗum kono ɓe erima nogasi ɗiɗi ndu lewru maɓe jippo e boli hay so woni kay ngo seppo ko haɗango to RDC Congo bila ko fate mayɓe rafi Ebola koko ɓeydi kono kadi safroɓe hewɓe taweteɓe toon to Nord Kivu Sud Kivu ɗi nokkuji kala ɓe kolliti laygol Ebola ene yawi koyngal no fewi ken tolno e 100 walla 6 ni ko ɓeɗo kay goni ubbaɓe taw ganduɗa ko mayɓe e rafi Ebola kono kadi safrude ɓen wonduɓe hen ene jokki ha hande to leydi Cameroun jagorɗo Paul Atanga Njila holliri wonande rokkiri ɗo e balɗe 14 gendarmerie kame police nde windantaɓe kala ko fate église uji veillé taweteɗi e nder Yaoundé ha Douala yogay guure leydi ndi kala ko windita ko 1,400 église e ko heddi kala ko jogori winditeɗe ɗo e balɗe 14 kanji kala kodi guddeteɗi tenti noon juulirɗi beyoji jamma ha weet ɗum ko caggal yontere yawtunde nde cukalel dewel tukosel wara to Yaoundé taw tuuma hen ko église éveillé o holliti ɗe gueɗe loppet ɓe ngala hen Afrique du Sud mouvement anti sans papier mouvement kaɓatoɗo ɓe ngala kayitaji e nder leydi Afrique du Sud moɓodiri ñalawma hankkinoɓe kolliti moɓe nangi ala kayit kala ɓe totta ɗum ko police yo yaltinɓe leydi mabɓe oɗon gandi ñande 30 lewru manduɗo ene ndu ko seppoji Gulɗi Diawa mbanno e nder leydi ndi gam haɓade hoɓɓe e gueɗe goɗɗe kala hoorejo leydi Afrique du Sud noon Cyril Ramaphosa ne tawe hande o to Paris hakkude makko e Emmanuel Macron toon to l'Élysée o lamɗo ɓurɗo ñiñede hande e nder Afrique ha e windere nde kala muɗuma paɗena koye joolam jaɓeri Iran teddini ceerno mabɓe mawɗo biyeteɗo Ali Laytoulaye Khomeini mo ganduɗa baraɗo e fiyande Amérique o Israila e mawɓodiral mabɓe ɗum wonno koye lewru février 2026 gil nden noon ɓandu makko koko moftono ɓe potino maɓe mbaɗanmo jenayse mawɗo no fewi kaltateɗo e nder windere nde jenayse mo julɗo kay meeɗani waɗanede ɗum woni koɓe pimno balɗe 6 jenayse ɓe nayi goski makko ha tona jaafa
Karbala ne tawi nder Iraq caggal non ko subaka hande law aljuma o banduma ko mofta ton to Mashhad ko wuro makko ngo jibina ko don wajiya ko hande be mbaynodiri e ceerno mabbe mawdo o mo be dutti teddungal e dow odana sifa caggal nde larnyitande ari hakkunde États-Unis de Amérique kame Iran dum ko caggal ton to cangol 3 Hormuz nde laade tati pella toon Amérique kanyumne yatirani caggal bombi nokkuji kewdi tawetedi e nder Iran kanyumne yatirani caggal bombi nokkuji kewdi Amérique tawetedi ton to Bahrain ha ton to Kuwait edi nokkuji kala mum ko adum ko non yahobe koyde jam bele jam darto wala jam arta hakkunde États-Unis de Amérique kame Iran dum ko Qatar e Pakistan ben kadi hande gummini haalande noddi Iran kame Amérique ne gartata joda do mbawa yewtidde Israël non jagordo mum to bangi kono woni Israël katazi wo holliri abe kebi lawol tatabol fiide leydi Iran kanyumne jattima holliti o saha kanyumne ene hebi fiide Israël piggal musgal no fewi to leydi France nguleki ma diño yogay nokkuji do ha sappo e nayi nduɗo hen lewru yogay département ji ma heb ken tolno capantate jeenayi ha capannayyi e goho taw ko tolno nguleki hewɓe hen noon kaɗama yogay gueɗe nokkuji ngam teskede ande nguleki ne heddi yoga e nokkuji ɗiɗona jeheten ton to Corée du Sud laamu ngu ƴettino pellital gila 2024 harminde ñamde dewadi e nder leydi ndi kono hewɓe kay duttinoma nehde dewadi no yimɓe nehirta jawɗi ni ene jeeya ene kirsa ne nehiri noon dewadi ne jeeya ɗin ne ñaame ko ɗum konon 2027 hitande fande ko nden laamu ngu rokkila jala kala ko fate ñamde rewandu yo darto haalaɓa rewandu wonko handi gueɗe goɗɗe ko wona ñamede Espagne cumuji ladde jeeyi sababu hanki ken tolno e sappo e ɗiɗo neɗɗo mbasi pittal men nogas e tato majji ɗum ko nokku ɓeɗeɗo Andalusia ko toon ɗi fitina mbaɗi kene foto wonde yimɓe sappo e ɗiɗo goni maaɓe en ne tawi nder région mo nokku mbiyata Almeria kene foto wonde ujunnaje tato gebginama e nokkuji men taw ko nguleki kame cumuji woni ko yilli toon gartiren koye coupe du monde ñalawma hanki o quart de finale wonande leydi wonande 8e finale wonande leydi France ko kañum lappi wonande lion de la classe ɓe leydi Maroc kamɓe lappi ɓe ɗiɗi e ndiga wonande Maroc joɗima France yawti hande o kikiɗe woni ko tijja ko Belgique kame Espagne eɗen gandi équipe Espagne noon suwa taw mannede hay bi goto taw kamɓe jogori hande hawrude sanga 20 heures musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba so haaji jomiraɗo ala ko faddi ñalawma janggo o mon ketto musidɗo moon Haali Abouba.